haalanam yewtere mum haalanam huli an jaɓatoɗon ko jogoɓe bismeɗo yewtere haalanam hisire pul are moɗon bandiraɓe tedduɓe haalanam huli an ko bismotoɗo mawɗo e suka kala ko mbawɗa wonde yewtidema bandiraɓe tedduɓe o soli guite waɗe mbili ko dare dañama hono ko darde wasama haalanam ari haalandemo holi an bandiraɓe jagowol ko koɗo bismeteɗo haalanta bandiraɓe jeygu ko ma weƴe holle sodoɓe ganda ɗum neɗɗo wiyete ko haal gandeɗa wadde haalanam ari andinde bandiraɓe suka e mawɗo ko gonɗa kala holi an to jeyɗa wuro ma legal ma iwdima jinnaɓe e ko nandi hen haalanam ala ko woppata haalanam alama woppata haalanam yaaha e nder galleji ɗi e guila eso jomum yaada e gollirɗe muɗum naata e nder guure ɗe kala soro beddaji ɗi kala haalanam ma ya e nder gendiji ɗi eyyi haalanam ma naat e gollirɗe ɗe bandiraɓe tedduɓe hol mbaɗano men yewtere haalanam ko Basirou Ban directeur de programme Sabre de Dakar FM kanko tigui jogori yuɓinande men ndeɗo yewtere haalanam an musidɗo gonɗo toon to koya eyyi mi erima nde mbattata hakkille e yewtere haalanam so oɗo saaha heedi yewtere haalanam ene welnimo jungo nde kucciton e mayre saabu ene kuccitanimo haalanam inde Allah jurumdero jurmotoɗo yettode wotni ko Allah jombinde o jurumdero jurmotoɗo lamɗo ñande diine walla ñawojo ko an min ndewata ko an min ballinto fewnu min e lawol ma poccingol he lawol ɓe mbaɗanɗa nemaji ɓe gona tikkanaɓe ɓe gona majjuɓe ɓe amine bandiraɓe julɓe enɗam l'islam on calminama inde kono kadi on manama e jettode ɗo gonɗon ene goni ɗon kala e nder joklinoya windere nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie leydi men Sénégal région ngaji muɗum 14 région Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonto commune Lenkiring commune Sinthiane Koundara commune Médina Gounass ko tawete e nder ɗin ɗon commune aji kala en mbiɗen ke kisal gueno yo woni e mabɓe no hannirta ni yenne noon kadi calminirɗen hilifaɓe meɗen e diine toɓe tawete kala e nder joklinoye windere ndi ɗeɗɗen calmini ali pawɗine juuɗe ceerno men khalifa men jokkorgal men wasila men wondude e ceerno men ceerno Ayibouno Oumar ceerno yo Allah junnu gurna majje wonde cellal e nder ke kisal ko noonne kadi fewde galleji diine taweteɗe e nder leydi Sénégal kala bal mbiyen windere nde kala e mbaɗi kupti dindi hilifaɓe menen to banggue laamu tugge horejo leydi ha yetti kalfinaɗo leegal goto kala ɗo woni ene woni ɓe mbinden ke kisal Allah yo woni muɗum ardiɓe to banggue cellal tugge jagorgal mun ha yetti pittowo galleji wi fittoɓe galleji ɓe goto kala en mbinden ke kisal Allah yo woni mun ɓe laamuɓe ɓe telduɓe ɓe wonɓe cuuɗi cafruɗi mawɗi tokosi ɗi kono kadi ɓe cellanɓe Allah ko ɓe cellal haɓe gummoye ɗin ɗon rafiji ɓe kota e galleji ɗi wonɓe kadi cuuɗi galleji ɗi kadi ɓene kadi Allah ko ɓe cellal haɓe gimmoye ɗin ɗon rafiji kucca e hajiji mabɓe so tawi kay ko ɓen yiiɓe aduna e nder nduɗo lewru ha yetti ko inna e oɗo subaka yo Allah wurno barkino wemna ko nere so tawi ko ruttiɓe jumum e ɓene kadi yo Allah yurmo yafoɓe harna ɓeɗe jenna yo juuɗe moƴƴe jabboɓe toɓe jiitoye ɓuuraɓe toɓe gummi ga ɓen ɓe caaɓi keeɗi caggal juuɗe mumen saabu hodiraji Allah ɗi kayta yo Allah rokkuɓe nimsude koɓe mbanno ko yo mbasa ruttade ni ɗon mbaɗi so barke Allah niraɓe sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ɓen waɗɓe ladde seko min naata gam ɗaɓɓoyde jawdi ko darniri galleji kono kadi ko gurniri ɓesguji yo Allah newna ko yahana ko newna to yaha to no wonire toon eno wonire toon kono kadi newna kadi no artire so tawi yonti jooɗeɗe kadi newna no jooɗore jooɗi ɓen kadi yo Allah newna no jooɗe newna ko jooɗoɗe newna no jooɗore so barke Allah sallllahu alayhi wa sallam remoɓe awoɓe ayneɓe fitiram golle goto kala ɗo dillata ɗo e ko dillata ko ene dillitni en mbinen ke kisal gene yewone moɗon ko noon tigui sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe Sacré Dakar FM 94.9 capanɗe jeenayyi nayyi toɓɓere jeenayyi to ñeñele karalagal kikiɗe hannde o ko adanana Thiam tawi waɗanimo Tijjeni Diallo en jetti haraleɓe heddiɓe taweteɓe toon to Bowal e mbaɗi kuftidindi kono ɗo e Issa Diomo Médine Elage jewti gurde pinnoje lowoje gandal ko musidɗo moɗon Basirou Ban tawi ko yewtere moɗon yewtere meɗen wiyetede haalanam hoole an hannde kadi en gaari eɗen jogui koɗo mo ganduɗa kay wona koɗo kay ko koɗɗo e nder nokku o ko kanko woni hono koɗo men hannde e nder yewtere nde ɗum noon sikki ala en guinnatmo mbiyen hono kaw Ablaye walla men kaw Moussa Diako ko noon tigui tan to legal Amana Toulaye kanko tigui woni mo joɗoɗen ɗo ɗum noon ko haadi meɗen yettoyade e nder bunni yewtere nde mbiyen mawɗo Moussa Diako e jaam hiiri
Yawuru Basir Ban salminama juram kadi tamtiɗo calmitima en calfini ko noon tigi min calmitima no hannirte ni henna ɗin ɗon calminali fewde hettiɓe sak ko saabino jangde wasa foccade beele ko golle galle caabino ɗumen nam walla ala ko an hoorema natti yidde jangde nde walla hol yiɗi fottude mi ara mi jooɗo Madina woni dal jangde nde yahani nden yahani noon mbaynimomi yidde ɗannade nde mbaynimomi ɗannade nde noon ɗum muusimo no feewi par ce que mi janggani ko yinnoɓe mi wat ko o ƴeewi noon o tawi kadi cukalel so tawi wondani e jinnaɗo mum debbo e bamum kadi ko mawɗo wonko wawa toppitademo nden o jaɓanimi e ɗanngal premier ɗanngal kam ko Dakar tigi ma en gawe ɗanngal sallahu alamdo jaaɓi ɗum noon en paami ɗon ko hadno jangde nde ko e nder ɗum ko nawatnoma Gambi nawma ga Serekunda janngo Basse ɓaawa janngo Tamba ɓaftawel Banjul beele ɗum ɗon ko meccal won gollal ngal gonɗa e gollude walla won ko sukaɓe ne jaha tan aɗa yaada e munen holko saabino ɗin ɗon yaaduji ɗin yawduji saabino ɗum ko yiide giƴu men ene jaha e ɗin nokkuji ene garta kadi en tawma ɗon no jirtaɓe ni ene yotma goɗɗum en anne jiiɗa wadde ɗum mara ko ɗum puusiɓe en mbasimi rewde jangde nde ponnomi rewde nde eyyi sinno tan ko woli wonnomi firtanno kono noon hankkadi daɗi taw daɗi hankadi taw daɗi ɗum woni hankkadi minnene pelimi nadde e ɗin haajuji yidde firtude ko ɗum kam duñi en kono wonirani alay saago ɗanne ƴeewe ko daña noon tigi alay saago ɗanne ƴeewe ko daña haade men yettade ɗanngal ngal koye jangde kalanɗen a holliti caggal ɓurano o ko pular o jannguɗa seeɗa on ɗon pular so tawi min namdimama no jangguirɗamo beele ko duɗal jannguɗamo walla ko addude deftere mum tan jomum windanma ha dañƴa hen ko dañƴa ko so tawi ko duɗal beele hono kaw Moussa Dia ko janngude pular ha watti janguinde walla ko janngude pular ha janguini janguinoɓe eyi alhamdulillah wonko heeɓa e pular de seeɗa keɓaɗo hen o kadi eɗen jippinen barke no fewi machallah nde tawno ɗonne kadi mami rutto seeɗa e mbaɗanɗo mi bawo ceerno Mamadou Diop on mbiyata murtuɗo Samba Diop nde wari ɗo e Madina ko kanko idi windande mi windande e kayam ɗum tagi kadi ɓeydimi yidde pular machallah kadi wari haw tawi baba no jooɗi ɗon e nder galle he ɓe calmodiri o haali haalaji mawɗi ɗi mi ganduɗa mi wawata jidde eyyi ɗum woni hankkadi jinmi pular e on saaha noon Allah ne waɗi ceerno mawɗo ene ittuno neɗɗo ne yeehi Mauritanie hono ceerno Amadou Samba Ba nawno Mauritanie pour former so ari kañum ne forme ɗo e Madina nden on saaha tan artima taw wonani ɗum no juuɗi e o minnene jeeyami e Roguere o formi nde eyyi koye Roguere nde 86 wonno minne kadi komi jeeyaɗo e nden ɗo to Roguere kanko ceerno Amadou Samba Ba kanko ceerno Amadou Samba en calminimo heeɗi en kadi o rewi ɗo eyyi kadi min calminimo kankone machallah mi sikki son jewtidi mawo wiye ene woodi e nder haalande makko o haalino on hen eyyi yewtere amen yawtude ɓoyno seeɗa gasi joni noon min mi jeeya nde no Roguere Allah waɗi kadi nde Roguere nde kadi mi yalti hen kam dañde hunde wande fayida mi hokkama duɗal gotal noon to galle jolnaɓe ɗo e janggumi ɗon seeɗa janguinmi ɗon seeɗa on sanga noon an kadi ni ɗanngal ngal hewti hoore ko ɗum tagi ha joni e ngal ara ko ɗum kadi mbaɗmi dawal kadi paami Mauritanie haadami yaade Mauritanie kam so Allah ɗon ene diwi seeɗa kono so tawi en garoyi sen garoyi ɗanngal eyyi par ce que ɗanngal ngal idi yaade Mauritanie nde jaami Mauritanie kadi mi jokki pular
eyyi wadde ko toon timmitinoɗa Pulaar o beele ɗon tan hay so garte ɗanngal he nde jokkoyɗa Pulaar o a dañi seedanteji jangguinde gila ga ka ɗo jangguinanɗa ɗo ka kebɗo ka dokkano seedantagal jangguinde walla ko yarlita tan hankkadam a andama an jangde ma ɗo e sellude aɗa wawi jangguinde gonɗa jangguinde so tawi kadi ko a wona ɗum ala ka dokkaɗo seedanteje ene jaaɗa Mauritanie kadi no jokkirɗa jangde nde ha mbawɗa wonde neɗɗo mawɗo e nder ɗemgal Pulaar ngal ala mawnina kam de eyyi ko noon machallah mi dañani fartangue dañde seedantagal mi ɗaɓɓi kadi mbaɗa fonno dañde kono Allah waɗi mi dañani hay seedantagal gotal kono noon kam mbaɗa hooli enen janggiranmi ni par ce que nde janggumi ɗo woni ko keɓmi hen caggal ɗum no mbiyami ɓayri mbiɗa mi yaata to jokkumi Pulaar to mi yeehi Mauritanie mi jokki toon jangde nde jokkumi jangde nde waɗi dummunno juulɗo e seede mum ni wonno sukaɓe madinaɓe tawtoraɓe ndeɗon jangde kadi kawgel moɓodiral leydi ndi fof waɗi e on saaha leydi Mauritanie eyyi leydi Mauritanie wayno Amadou Djily ene tawa ewo nden moɓodiral ngal waɗama kawgel waɗa so Allah gardi ɗo minen poti point ngaji kono noon kanko ardina e do am ngel ɗon kawgel Mauritanie fof no diidude machallah haalde hoore mum noon weeɓani kono ɗum kam waɗi eyyi e nder ɗum ɗon ngel ɗon kawgel ko an woni ɗiɗaɓo e nder ngel ɗon kawgel eyyi ɗiɗaɓo kono noon ɓennuɗomi yeeso ko minen poti point ngaji eyyi alay saago noon ma woto gardi ene gasa wonto bindulam oñi walla wonto nodduɗum toɓɓere ene gasa wonde ɗon ne ko seedanteje o dokkanoma ɗen seedanteje holɗe dokkanɗon ɗo holno ɗe mbiyete ala ɗon min ɓennina e duɗal fannuji duɗal fannuji ngal ene gasa taw min gayninogal ko nden mbawatnomi hebde seedantagal kono noon mataw Allah jaɓoyani ɗum waɗoy kala ko Allah waɗi ko ɗum woni wallahi ko ɗum goppirɗa Pulaar o eyyi to janggugol kam to janggugol mi woppi ɗon kono mi woppani par ce que toujours mboɗo woni e nder jangde to gonmi fof mboɗo jangga par ce que hay nde ummitimi toon paami Côte d'Ivoire mi waɗi toon kadi duɗal to galle meɗen gonɗo ɗon e nden ko nokku tan luwono e sukaɓe men ne kawrita ɗon kadi mi janggini ɗon seeɗa e juutani kono nde wonno so jomum jaltina ƴeewa ko dañi won ko mbawa toppitade ha keeɓa e an hoore ma an jangguinowo kadi wonko jiyata alay saago anne kadi dadɗa no ɓe dadorini noon tigi jarama mawɗo Moussa Diako ɗon ɗo leegal meɗen Amana Toulaye jettimo no hannde en nani en puɗɗima kadi famde holno holi kanko hol kadi jangde Pulaar nde e jangde ɓuurade nde fof nde nanirɗen ni holno waɗiri ɗumen nam e holko waɗi hen koko yettere alhamdulillahi rabbil alamina wadde ko Pulaariyanke mawɗo woni ko jooɗoɗen ɗo ɗum noon hewɓe ne gandi ɗum kono kadi hannde kadi hewɓe ma ɓuur ɓeydade andude ɗumen nam ko wona ɗum ko e nder ko jahata ko fof e dow muɗum haade men yetta ɗanngal gila aɗa jangga beele won meccal ngal cuɓinoɗa e ɓernde ma kadi e nder on saaha beele ngal meccal a waɗino ngal walla a heɓano wadde ngal so tawi meccal ngal ko gollal gongal bawgal wonde fof walla ko ɗanngal tan wonno e hakkille ma gila aɗa jangga eyyi Basirou Ban a salminama mecce ɗe de ko meccal gotal tan keɓmi wadde ngalde kadi mataw ko ari tan mi waɗi e wonde tailleur mi waɗi tailleragal seeɗa Mauritanie to ha joni mi waɗi toon tailleragal kono noni ummitimi toon mi memtani on goppumi kono mi waɗino tailleragal seeɗa nder taw nomi jogui mawniraɓe ko taillereɓe e nder yiide ɗum welimi min mbanmi hen seeɗa kono mi juutani hen kono wadde an ko hakkille ma ko ɗanngal tan ɓurno wonde ɗum tan woni ko jiyanmi don tigi wadde nden joni o e nder dawal men ɗiɗaɓal so tawi karalla men o immini junngo ma en mbaw artude joni e mbadi yewtere meɗen
gorko maɗa ƴamane boyata ñalla wala lamɗo goga gila goga yettanaki ma serta yidde bela woni gonga ko noon tigi jarama Adanan Thiam golle maɗen juuɗi peewi gorko mo legal nere kono kadi jarama mawɗo Moussa Diako no nanirɗen yewtere nde tigi legal Hamana Toulaye en jettima on hannirtini henna ko noon tigi jarama wonɓe toon to sen meɗen nanodiral TV tawi ene jeeɓa en no hannirtini kadi eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe kañumne kadi jogani en karallagal muɗum ko on Adanan Thiam ɗum noon en gartat e mbaɗi yewtere meɗen mawɗo Moussa ɗanngal woni yittema e namdal men e ɗanngal hol hitande puɗɗa ɗannade holno foti leyɗele ɗanniɗa beele koye nder leydi Sénégal tan walla ko leyɗele takkiɗumi nam a yeehi Afrique Europe Amérique ha Asie kala leydi ndi mbawɗa yettade emin jiiɗi anndude ɗum nam eyi a jarama min de mi yaltani Afrique kam ɗannimi ko 1982 ummimi ɗo e Madina an kadi mboɗo fellide kam yaltide ko wiyete Sénégal kam ene hawri 1982 nden ko rewete ko train toto Tambaɗo a ummoto ɗo henne lendi wonaɗa ha Alarba ummoɗa Tambaɗo paya Bamako eyi hankkadi min mbaɗi ndewmi taguel ha min jetti Abidjan mbiɗa wonde e sehlaɓe ɗiɗo e ɓen ɗo e Madina e so tawi mbiɗa haala inde mabɓe bisimilla mo jiɗɗa haaldini fof haala Ceerno Touré e Siraji Sy ko ɓeɗo Ceerno Touré holano mabɓe Ceerno Touré galle Ganki galle Ganki e anani minen fof komin galle Ganki fof gankinaɓe joni noon Ceerno Touré e Siraji Sy o Siraji Sy wona Siraji Sy maçon o e Siraji Sy goɗɗo nan ɗon min mbiyata ticca minen ɓeɗo tati jaadi min ummodiɗo minen kadi jaadi ha Côte d'Ivoire so tawi mi continue walla jokku amin kiɗima eyi lawol ngol waɗi mouvement ji seeɗa kono Allah newni kam minen kam min tampani ngol tampugol eyi min tomin gari fof woda ko min jooɓi kadi Allah newno lawol ngol ɓenne emin ganda noon hay goto ko minen tan nawi koye men wona min jaade ganduɗo wona e dar wona oɗon tawe kadi wona hay goto noddi on ala min noddaka komin nawa koye men kono min min gandi kam madinaɓe nan toon min gandi kam woɗɓe min tawat toon e joni noon Allah nawi min amin jettima Allah waɗi en sutur tampere waɗani ɓurtude eyi min jeeyino min tawi kadi mawniraɓe men toon on sa mawnom mbiyataɗo Ablaye Diako ko toon woni kadi nden fayida fuutankoɓe madinaɓe fof fay gotum min tawi koye suudu woturu e salon ndun suudu noon ko ha wonino seeɗa wiyete ko salle de mort so tawi a ummima tan so a yaltu boolo aɗa foyno nde garata taw goɗɗo lomtima place ma no mawɓe e sukaɓe fof poti kamen fof koye nder suude en kono sa ƴeewi ko aduna o hollatma ko a tawat ko hunde wande fayida wonko janggini e won saaha ari a yii hoddiɓe ma walla yiiɓe nananoɗa e guure saraji onon fof gondir gotel te aɗa andi ko waɗi on ɗo ko ladde waɗi on ɗum on ko janggini minen fof koye suudu woturu kadi sa ari aɗa woni koɗo eɓe jurmoma par ce que ɓe dokkanma ko lebbi tati an a fiyata a tusata haydara watta kono ɓe ballidma ya dañi ko liggiɗa pawɗo wadde siras waɗa siras pawɗo wadde sumande waɗa sumande pawɗo yeeyde journal waɗa yodde journal lebbi tati ɗi noon so timmi hankkadi kala sarɗeji gonɗi e suude he annene a wattat wadde holɗin café joni so yimɓe piini kamɓe dawoɓe ɓe daña hunde ɓe kamɓe coodata mburu ɓe cooda sukara ɓe cooda kosam ɓe cooda beurre ɓe gara ɓe joƴƴina woɗɓe en ni no cooda tan taw jaaha ñamata ɗon ko heddiɓe ɗon dowtolɓe arɓe joni ɓe so pini tawa ɗon kone ñaame ñaama kañumen ne ndewa e pele mabɓe so jeeyi ha mbawi wadde koɓe mbaɗi ko kañumen ne dutto mbaɗa koɓe mbaɗi ko ni wonira tu hankkadi ne ha Allah waɗi
mbatta yiide neɗɗo goto e suudu mum yimɓe ɗiɗo e suudu mum ko Madina ne yaha ha mbatti noon rendude nokku e mbaɗa keesuji pour naftorade somi yeehi kono noon tigi hen guimaki ɗon ko enen keddoto ko adi foof sendutima caggal seeɗa e ngol ɗon moon lawol immade ɗo e Madina Gounass ha yettoyi toon to Côte d'Ivoire no foti balɗe mbaɗɗon ɗo nden ko yontere watte yontere wotere eyyi ko gonnoɗon toon to Côte d'Ivoire no mbiɗani lebbi tati ɗi jomum duusete ñamde e yarde e kono kadi itene ngaalu kadi rokke beele wawde hebde no golliri onon nde yon junton gollude ko siras mbaɗɗanoɗa walla ko semani